ɗum nder tongode nde innande ƴewnandu dartol ko yaltinama nder jayle leydi ndi salasa nogati jowego lewru jotatabru windiɓe ne mettini be ko ɓe cifoto be hosuki candidat ha lawol sumgoji. Candidat ɓe 11 nder ko ɓuri 50 on ko sama ɓe mbi'i wonɓe ha laamu cufti be ferdu yalɗiranɓe ha sumgo hunde on nde yaday be dos e laabi cuuɓi leydi ndi ko jikinkoɓe jeydiyanke en wonɓe ha kawte ummatore e jangguinoɓe jangguille towɗe ɗo tawe nder ɓen windiɓe nde ɓe kolliti soyde wongo Paul Biya be kewɗum laatiɗo candidajo fahidno be duuɓi muɗum 92 ɓe andini hunde nde jañanan leydi soyde de'ende cembinde be caɗele faggudu ko tawete e jonde politique nder ɓilla ko lutti 90 cembiɗɗe dow laamu ngu ɓe ƴewniti lundanke en be accugo sendigu muɗum e kawta ɓaawo candidajo goto ɓe ɗaɓɓi taskara labka ngam hesitingo leydi ndi be narrital darnugo limgal laamu hoorejo leydi e waɗugo laabi cuɓi laɓɗi e gonɗinaɗi ɓe mbi'i wayluki laamu na ɗum giɗa amma ɗum kanduɗum. Rufa'u Baba Shuwaria, Marwa, RFI.